l'existence de ton Seigneur. Et il est bien créé sur la terre, satisfait de tous ses membres, et il ne reconnaît pas l'existence de son Seigneur, et il n'assiste pas à la communication de la prière comme les autres musulmans. Et il a l'impression d'être au paradis. Malheur aux fornicateurs et fornicatrices qui abandonnent leur épouse et aller chercher les femmes dehors pour encourager les bêtises et les travaux sataniques. Nous sommes en train de percer la parole divine et prophétique pour mettre tout courant sur la semaine de Dieu. Et nous avons besoin de tous ces spectateurs de suivre attentivement la prédication. Et pour être bien conduit, nous devons savoir quelle porte frapper avant d'ouvrir. Nous sommes encore à la gare routière. Chacun a sa destination. Il y a la destination de l'enfer et il y a la destination au paradis. Il y a des cas qui transportent les gens qui sont sur la terre pour les conduire à la vie éternelle devant notre Seigneur le jour de la résurrection, le jour où tout le monde doit assister devant son Seigneur pour leur compétence. Venez avec moi, donnez-moi le signe. Nous prions Dieu, prions ensemble pour notre Seigneur qui régnera sur nous pour les siècles et siècles. Amen. Que notre Seigneur soit tous sous le drapeau du prophète, que la paix et la bénédiction de Dieu soient avec lui. C'est votre ancien prédicateur que vous connaissez souvent et vous le suivez dans les cassettes au nom de Mohamed Awal Ousoué Boussoudi, né à Bagno dans la province de la Damawa. Je suis Camerounais au Cameroun. Et je suis en train d'expresser à mes frères musulmans, les frères compatriotes de tout le monde, qu'ils soient dans n'importe quelle religion, j'ai la Bible et le Coran dans ma tête. Je pense en français comme en anglais. Et je presse en fulbe comme en Naoussa. J'ai 12 langues différentes que je presse le Coran, rien que pour la vérification. Continuez, chassez le Satan, qu'il ne soit pas avec nous avant de commencer la prédication. Nous cherchons une protection divine contre le Satan et les travaux sataniques. Allah s'en aurait un ami. وفي النبي صلى الله عليه وسلم بكلم اتجنى القرآن فإذا كرأيت القرآن وفي محمد تجنى القرآن كي موجب تجنى القرآن كو موجب تجنى القرآن فإذا كرأيت القرآن ريتني أيتي القرآن أواتي نغسم أرجنى رتم بو الله ورد يخيرون فإذا القرآن هو أمويت آيوتي القرآن أجنغ سيجي بو الله يبي جنغ دمانا سيجي بالله من الشيطان الرجيم سيكو أجنغ حرفير ورن القرآن وأرتا ويا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله هو سيدان سكنها إرنا ركونا إنه لا يسأل موكل معنا يوم راوية من سيدان ولا بورد دوموي الذين آمنوا سيدان ولا بورد دومو نتني ألا نتني يلو مارد الذين آمنوا سيدان وعوتا ويلتاقوم نتني ألا أندي ما ألا الذين آمنوا سيدان ولا بورد ألا لجينا دويم بي آمنوا نتني ألا دقوم دني ألا الذين سيدان ولا بورد دومو نتني ألا قوم دني القرآن تنولين دي ألا كالكوني بلوان ألا الذين آمنوا سيدان ولا بورد دومو نتني ألا نتني ملايكا نبين دكوين وعلى ربهم يتوكلون سيدان ولا بورد موكلي هاجم ها الله ويدري قمنا نقو آيات الله إنما في الغين Ore ma ora heri chukuta.
Qur'an dum woli nde Allah jawmu andal jawmu jabbi ko jawmu la fal tani ulu kare tani Qur'an a wodi cede be a wala fu won hetal Allah fal tani ulu kare tani Qur'an njeero yake Qur'an do jange ko lamido ko fotay golugo mo lamdi nanani jawmirawo dede ko wolwani mon to te jawmirawo en amon nyende dangal ngam jotta ha en goni do en wada li sati to Qur'an do jange ata goddo fere de yewta nan non bo to min de jangal Qur'ani goddo fere bo wala dara ko wi'a ande bo dun do dara do wadi wa wala mari do aja anga dilla nyago da dudu en do en ga dilla do ya jodo adu wadi anda dudu an tabe ma fu atawan iri yimbe mai jotta ko min volwata do min de jangal Qur'ani ata goddo fere sala ta famina to jamira bo wi ma to Qur'an do jange do a wala hita to Qur'an do jange Allah ida wuro wala do wuro to ayet di aya ye salami do aya ye salam do ayo ta hufa Allah wona ne Allah ko do balle ma barka ma ado ali ki ne ba meni le di me mai ma ki do dimba ga sim baki ya ke man aya ado jodi ye salam do ne lam do banka bolwante lam do ummi futti bolwan goma dede ya hirisa na lamdo go si anbo ameni ke juma jokki ngewta lamdo do bolwa na anbo ameni go rafuti ngewta hakkunde ambe ala maccimero na ko ngal mar gotal te tebbitida te pantangal haaju te to ngal uri hoore ma be ram kama ngam bol hana de sallama te to sallama te ki dene ma burti akada o yi Allah lamdo do bolwa do bolwa lamdo do bolwa ni ambo amen ngal go be ngewta be du ko mo bolwa ni no ma se tokka lamdo ma to do wolwa yo tay wolu go a heba jamta ko to be wima alqur'ani do jange an baro darni ngewta ngam harande jambe fayde fide wallahi alladhi to a jawmi a wi amin to qur'an do jange min ngara min kirita do na yi wobbe fere wara do dari wobbe fere o biya bana ga o mallu ande war a wodi wawa do sey kay mo tan yaa mala sare taw ni gurlam o ti a wadi sare wadi anda ha walta to na dum harande jambe fayde fide on woni ayi be kam wata do to Allah yidi min par hanga wala to wala mo ditta tan do ci jobbe der ke jo juddo be dammu do goddo be ni dudo jawmu cede be mo wala be kala ko himbe par hawta ha do min nana aya jalla do to Allah yidi wargo non ala minit ko wadan dum anni no wata na ni tan na mala ko Allah te yidi min tan min wara ko do sala dillani do par wada kona warta wata na le wuro burtay na bana min do dari do sami yalle wuro sorti burti dur bala kurol wuro sorta pe te do sama nduwara ha saka samado ndu yirla ndu bara sera sera ndu doggira gal do nduwara ndu yotta gal funa do sendu muta ndu majja nduwara ndu subita ndu dala saka hakkunde am be Allah to lewru sorti wurti bana pirowal ha do ndu do dogga do asama do hendu do pete do sana ko woni der binde parwartan ha do awala pade bu edo burta do wala istifan kala ko andi woni der ki mun do pan gam fulgo fulgo wade nawun ko Allah huli ta bu awon wallahi himbe burtan ko fere ka burti tayonde Allah holle to reebe ngam no waade man yaawi paro bi Allah wono do galo kandi kay be o tay di modi bo jangir tan Qur'an do ko waade man tawan taw tawra taw herton yaake man non anda ta gonga mi do biya ama jara ganaade ya baado buri gonga di kaw taw wala sare man de waade anda la wal sare man non non to mala go nyen di gonga Qur'anina jami rawi amin al-Qur'an dum tuwe mala go nabi lati jomi rawo wi amin alqur'ani do handi to bi adama ha lawol burngal ko sa ko allah subhanahu wa ta'ala aljalla seto hanu subhanahu wa ta'ala jomi rawo wi qur'an wara wi amumini en albisir irin be en ya mayuna salihin qur'an wi ma toniku on huwo be kugal lamgal qur'an wi amon albisir aljanna nyiba ma ngam modo mayuna salihin don be do huwo kugal lamgal on do fi jawdi mon on nyibi julurde allah wi nyibi aljanna ngam modo ya mayuna mu'minin albisir mo do fi jawdi mum lo jodi lawol hijju ngam jura go annabi ji jawmi rawo wi qur'an wi amal bisir adilla wo be lamgal be hol jawdi mum tabe annabi ji jawmi rawo wi qur'an wi albisir aljanna ya'maluna salihati wo be kugal lamgal be hol jawdi mum wadi sadaki be hokkay karu en jawmi rawo wi qur'an wi albisir adilla ya'maluna salihati wo be kugal lamgal be wara heri to ayaji allah be warka be hawta babal wa marde qur'an wi amal bisir adilla nadahu adaran hasana jamira awi to awi to qur'an wari wi ma albisir sa awi ya goro a andi wi goma albisir do no wayu bashira do dum bishru on tari hander man bishru bo dum seyo to wari wi ma albisir na sa singina nye na awi goro do na ye jamala wayo be ma laru wat boro a anka ye tamni albisir kana wadi ala seika to qur'an jamira awi qur'an wara yu bashira al mu'minin
qur'anu tawari say mu'mini jodo suglani ibada ha duniya do qur'anu wara wada ma albisir seto awi goro kugal ma bongal qur'anu wari wima albisir toni kugal ngal do on akuwata jomirawo wi huwobe kugal langal do qur'anu yettabe anna lahum ajran hasanan jomirawo do sigani e barjari bondi ameda yi go sare bole seto yotti aljanna ameda yi go debbo boddo seto ayi huuri ayinjo ameda nyamugo tamarore yende seto ayi leggal aljanna a itta bingel leggal aljanna ngata hunduko ma be tanu kuma be labi wala kubaru beldum buri ma sembe be senta kinal mangal ha se gode awala kubaru adon mura bingel leggal seto amodi de amema alara kekini ambe nopi la robe biya ma yake adon mura don be tayi anonai beldum wona di manan gonaw dum wala ha bingel leggal man yebate ha do leddi do sare aljanna allah seni do hokka min aljanna no wari ha duniya do mayi hebay aljanna dikkana mo da dama ko dayayno mo andata ko non senyalo mare dargal to yimbe reya aljanna do ayi a faati ki jobe hoyma be reya ra yite wonde ma non a wi an no law lam kadini ummi da da dam dayay re amma da ko la to nyalo mare de ya dama wasmi tan yende man amma ngam man mala goni do mi raw wi dum ande qur'an bismillahir rahmanir rahim inda allah min ma fikri robbo allah wala لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمان الله دو كان كوني هو باين جو ها دنيا دو مرو داري جولا ما او هوكان دون كو نياما مرو داري سيلا ما او هوكان دون كو رحمان رحمان دو هو باين جو ها دنيا دو اهو سي واكي ولا وغي نياما غام نغام تام الله هوكته كو نياما مو هوي تباتك يا وندو كو ما الله هوكان دون كو رحمان رحمان دو هو باين جو مو هي جي ياري بري جام جام الله هوكان دون جاودي مو جودي دو يالامبال ما الله هوكان دون جاودي دنيا لاخيرا نانون رحمان رحمان ubayne jomo waldi be debbo mum o hokkan dum ko nyama fajiri mo waldi be kaaru wajo ma heban ko nyama fajiri duniya lahirana rahman allah do to lati o ubayne jo ha duniya do hokki mo rewata mo be mo rewata mo amma yende dargal ko sendiran hakkune mo rewata mo be mo rewata mo be tayidu ha ba illahi ibadallahi mukhlasin wala mo hebata aljanna illa ibadallahi sinajiya be allah ma almukhlasin allah inde kude mum gam allah ta huri gam be larama na on woni ibadallahi ibadallahi mukhlasin wala mo yata aljanna sem lakin julde mum gam allah nangam ado julde gam ha anar rabbe julde are a julde gam allah a hokkan wakati ma bongam allah a andi mo la ilaha illallah ma kul hafiz la ibadallahi sunaji abi allah ma al mukhlasin allah inde dinam gam allah be yahi julde gam allah nangam ya gofe adibino je fe adahabu ala sunna yibe illa ibadallahi ma kul hafiz inna ibadallahi sunaji abi jawmira o la ti al mukhlasin allah inde dinam gam allah jakka ma be do hokki gam allah na ya hokka goddo gam o dayi budur wa yidi jawmira o wi me ya tarokelu wi alladina kambe on to andabe o wi ma ibadallahi mukhlasina do alladina kambe on sabaru munyide bedo munyi haddu ya do fajira bedo munyi kidarewa allah bedo munyi rewa allah nange bedo munyi rewa allah jemma bedo munyi wi agonga ko hakune ka fay be la bonga mbulko allah nangam bulgo sharu goddo yawira on reno bi adama kala ko titi mafa allah on marida kam tum marika tum allah on mari risku marita lakaku allah on do jogi ke baddogi asar allah on jogi se be jalede jungo ma ko gote to jogi jalede gote to jogi beji gote to jogi se gote to jogi suno yo gote to jogi takam dum gote to jogi kasun kan ko wadi jemma be nangi hubbi to hidi aljanna de lutti mur ko bode ngaw hada allende kan ko nuli annabi jo kan ko tagi shedanu o bi ma to ka hedi ayi fu arnder demokrasi o bi ma aya demokrasi do non ander qur'an allah hokki amin demokrasi o bi ma to ayi ma anutina asalima allah kabi o wadani ma labi digi o handitima to ayi ya to ka hedi ayi fu gaina wa sabiya jamira o yo handitima dume wa imma kabura jamira o yo handiti bi adama lawo nda wari ha kare fur ay iya go aljanna qur'anu bi ma tajuni ayan aljanna to ajeni ayan yite ma shakara ko ayata allah juna wakati jo ya dilla aljanna ma shakara ko ayata allah suma le rabana allah don isna ma be ma shakara ko ayata allah hokka jaka allah yore yende liman ma shakara ko ayata allah wi gonga allah yore yende dar ma shakara ko ayata ne ma jamira o do huwa ko umri ma ma shakara ko ayata ne ma allah ta adaya jenu wa imma kabura ko bo ahurna aya jalla ma pade bo ma dilla wa imma kabura ko bo ahurna aya jalla Allah
ato dira pako saji na to dira pako saru ke itandi jakata ko gonna wodi leggal don sindawan e pala ta hada de maruni be ko gol to wadi ni andu jakalo taw leggal mu be leggal man do api ko fere ha san du man to du wadi ni handi andu yama ko gol man du jokata woni ko mbi dande maru bunde yamata to kani woni dundugal ko en fami ha dunya amma ni ande dargal to be haddi gaddo Allah ko ke fere be tiran mo tirol gol matejo fiori maroga bol tanga ha worona wala sare andi no makejo tiror to maroga bol tanga nan to fidinga to tagga o ha ko se magar diga do sumpita becce o gasa burkina gal do hada dol hakkunde da dol be yallo ha to dungol maga do to tufa boggol o nyota o gasa o nanga ko gal gal bo tufa ha burkina burkina gal bawo o wadda to gol o ngereng o haa haa to o yaba o koda o tira nga do sai tete kimaga o wartira nga tamre dum dongal on o bila hore ma ko yam do sen tawdo bakki baru ma ko hota to irin no be taggori maroga do non on on jawmira o wiide taggor to geddo Allah ndem tata kay takina go ma ayite o ngal mama be tagga hora gal bawo jungo do be fiya herdo be wurtira her gada be wadda go be tira herdo be tamama warti tamre bi abalon ya alladheena amanu Allah wal mani mu'minin kusari to ndo der ma fitte nokki modon non nana ko Allah ya alladheena amanu Allah joni giyal ma ko modon ni Allah no ini yalo ma la dangal fitte nokki ma non alladheena amanu Allah joni giyal ma ko kala modon ni Allah go ni alquran fu fitte nokki mu tabinu lillahi ni jabe no dandi jomirawo to qur'an janga ma onon woni jonaabe tabinu lillahi jabe no dandi jomirawo to dan seti ni on faana juulu de bano jomaadi fawri kombo al nyende yom tabinu lillahi jabe no dandi jomirawo to ni qur'an janga ma on doggono no kure qur'an jangete on anda Allah woni qur'an tabinu lillahi jabe no dandi jomirawo to a hewti amari haaje de bo dabbutu tega to anoto tabinu lillahi jabe no dandi jomirawo to Allah tali do hokki ma jawdi notu muhammad wala rasuli zanda Allah beno lado mum de ko joni ma do hade joni ni ma fu a tokka be de ha Allah joni ni ma tonnu lado ma ko alaykum de ko Allah yedi ni ma daga to tere mani do to ama ya nas der rebe di bo wadan to yokki o dama alaykum amirawo wi ha wa'lamu anna allaha jawmirawo mo umri mo de ga hadi hallende do wa'lamu anna allaha ando Allah mo tagi duniya wadi lahira do kanko woni bo wa'lamu anna allaha ando Allah sirido mo jippini alquran umri min bo de ga do wa'lamu anna allaha ande jawmirawo mo wadi risku wadi talaka ko bainal mar'i wa qalbihi Allah do won ta ko nabi adama be bernde mum o andi ko a wolwata to ado numa o andi ko a numata to adani o andi ko a hoydata wala ko majjori mo kallahu ilayhi tusharun den bo nyalo mare dargal yi yeso Allah on min himbe fatammi wadde go gujjo waran gujjaado wara dan dam fara wala dam paado wara fasiki jo wara fasikoraado wara de ko mal wara da yaro o da ko woni sorowo da jeno ndaro be da jeni do mokki dari yeso ma an bo a gujjo da kuje da wujji no da gamu kuje da gayna ko da bangaro mo be hawti no nagge be nyukki be hawti no be wujji nagge be nyukki la ron be bangini kuten hande Allah bangini be mo nyukki tare da jawmu nagge da gayna ko mo nyamti da jago ko mo nyamti gayna ko be fatere dari be ka fere wala jiba da faati ki yo da faati ko rado da geddo Allah da fiyo wo taka da soro wo taba da soro bangi wari dare mo ki o woni fodo be patte wari be reeso Allah walladheena amanu jomirawo joni mu'minin o wi aminu billahi kine Allah daga yalo mare dargal daray joni aminu billahi kine Allah on kine alquran do daga nañu fudiray aminu billahi kine Allah on daya si on dayna derdira aminu billahi kine Allah on gudina tata on ko alquran aminu billahi kine Allah on tokko waji on daya gamal rasulihi nonno laado Allah yel joni mon fu tokko rasulihi laado Allah annabi joro ko wi mon on tokka rasulihi laado ma ko annabi isa ma ta on fawna mon Allah rasulihi laado ma annabi Musa o hadi julde fuf dawna wa rasulihi goni nanu laado ma ko annabi Ibrahima wa rasulihi goni nanu laado ma ko annabi Sulaymanu be dawi kitabil ladhi nazala ala rasulihi annabi on goni nan alquran de o jippini dawnu laado ma ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabil ladhi anzala min qabl o bi on goni nan de jippina daga yeso annabi jo kany won tawreta be linjila hatta jaba wa man yakfur billahi o man on hufrani ayati Allah o wadi irin ko saddadu nu adu wadi no dewle wa man yakfur billahi o man hufrani ayati Allah do o wadi irin ko asimu wa ili wadi hande redu mamani yakuru billahi wa man yubrani ayati Allah wadi ko walidun mungira tawadi annabi mamani yakuru billahi wa man yubrani ayati Allah wadi ko abi jahli wadi annabi jongam de yakuru billahi wa man yubrani ayati Allah wadi ko nabirum no haris wadi no hande redu mamani yakuru billahi wa man yubrani ayati Allah wadi ko abdullah ibn salul wadi no annabi wa malaikatihi wa man yubrani malaikatan Allah ke bima be do binda yi babe wala do balbe malaikatihi wa man yubrani malaikatan Allah ke bi do ran jaba yonki ma iya bawa de anda ha malaikatihi wa man
wurani malaikayen Allah do hore yamba o tammai mun mire go sakko ko moy wurani defte Allah qur'ani do non non lingira be taw rufani ko moy fewni no labe Allah do jomira o wi wani yomi laikiri ko moy fewni yalo mare ragarere de waddan gujjo be gujjado wani yomi laikiri jomira o wi ko moy fewni yalo mare ragarere de o kunna tan nange bamage ne dai bamage wani yomi laikiri ko moy fewni yalo mare ragarere de o mokta moktode bamare me dai bamare me ko wani yomi ko moy fewni yalo mare ragarere de o wadda debbo wadda gorko wadda jido be ke balla wala nan gaida ko moy majji irin majjere nde jo ko moy on waɗi irin geddu Allah ko min limtiɗo toni o tokki sunna Fir'auna irin Saddadum nu Aadu irin Walidum nu mu girata irin Abdullahi ibnu Salul irin Nadirum nu Haris irin Walidum nu mu girata irin Abdullahiala gori min timminai mana aya o wi to goɗɗo waɗi banni faqat balla hakika o majji to a anda irin majjere ma ko man bo balalan majjere man mande laati ba'idan nde woɗɗini ndemo an rahmatillahi ko daayi hinne jomira o wi daye gikke ko woni gikke ɗo hunde nde a tabitinayi aɗo yikko ɗum a tuuma goɗɗo wane ka gaɗo o ka jar o wima jannu ɗo ɗuɗɗum ha nder qur'an amma gikke man jannu man feere ɗo ɗum junuba on jannu feere ɗon yaqina to wima alladina yajunnuna annahum mulaqu rabbihim ɗo jannu man haton je yaqina feere mana man ɓe jannu mo anufani goɗɗo hal al hunde nde a tabitinayi jannu man ɓaleeri gotel ɗum jaɗi ɗum nunarra amma jannu man feere feere o wima inna baba janni ismu en fama goɗɗum gikke feere ka ɗum junuba en lorna kilo hami sendiranen kowoni gikke junuba ɓe ko kowoni jannu jannu man ɗo ɗum gikke feere a yikkani goɗɗo hunde nde a tabitinayi wanede kaw jeenoo de hakkude men wala pratique yawro bonama ko anen nanngudu boɓe deɓona wane ɗo o gujjo Allah woni ɓe wuro ɗo fo kanko on ameri fottugo oɗoroni ɓe kuje oroni kuje gujjare en wane ɗo o siro ameri taw goɗo hasni pabru wa gari mo habbira ko ayi ay pat wala alimu gajjo shahada illallah to a tuumi goɗɗo hunde nde a andani a naati yiite ɓe kosɗe maɗa on to yi a yiite a yehi a turi naati bana gartiɗo naftorto suudu muɗum Allah sendo rena to a andi a fasikiijo ko a ɗan dam para ko a jeenowo ko a koɗowo ɓange ko a gujjo a famina to a yi a maayi ɓe fuɗɗi wasugo habrire ma ummu doggu to ɓe timmini habrire ɗo ɓe tawi aɗo waali ɓe rondi ma ɓe wallini wa billahi llaji a biyano ndikkanama to Allah tagay ma e to a wawata ummugo dogga bo daga jotta on a watta dabare doggugo man nden ka tubana Allah maɗa ala goni ko moye tubana Allah daga jotta jotta ha min woni ɗo min ɗo a duniya nous sommes encore dans la liberté totale jamira oɗo accani amin liberté quel libre été repenti quel pan quoi en dehors de la mort qui viendra te surprendre à un moment inattendu sama wakkati a wala kubaru to waade tawi ma ɓe buuta ha ɓawo suudu ɓe ronawa ɓe ronda buutaru a heɓata jaɓɓotira ɓe debbo ma to waade tawi ma ha guesa nde ron ɓe ronawa ɓe ronda bane on to waade tawi aɗo kasi kuuje ɓe tagga ma ɓe tagga kuuje borol on ɓe sotta kasa limane noon teela en ñotoɓe ɗimte mayɗe yajamu ɓe wuteni a sooda goro a ya tawa liman fajiri a wiyamo allah onano usenide ono noon teela en ñotoɓe ɗimte mayɓe mi yiiɗi amin jama mo ɗumɓenti on yooti on ɗo wanna ɓe jibana ko on ɗo waɗa broderi hanana ko wiyatama kala mo dillata babal pat to a yehi jahangal aɗo mari sac de voyage amma mayɗo wala un sac de voyage to a yehi prison un jour tu seras libre peut être on peut t'accompagner on te mettre dehors pour aller visiter ta famille et avoir quoi manger pour finir ta prison dans les bonnes conditions et banniɗo ça se fait to waddamo ha yimɓe ma ko wara ɗafta ko ñama to waddamo ha yasiri oɗo ɗaɓita ɗia meddano adam wari ndiyam jubayru ɗo wadde bam onon gannon laari alama en yoɗa gannomin waɗi takiidaman togono feere nder maɓe wiyama jubayru wala ɗo hakkude mbele jubayru wala ɗo diko ñande minon waati mohammado taw dilli may ganga woni adamu sogono feere wiyama haba adamu ga basiki jawuro ɗo wala barama koy a gada dogdi alama ko asara kanko ɓanni o bayi se a faama a yiyayi a hisi waɗgo saruna kanjum annabijo wi to goɗɗo waddanima fasikare wangin gam ta on sarro yimɓe dow majjere on anda haqiqa hunde man nden on wasmito ɓawo sarrago goɗɗo man sika wo mbaraɗo kawa tan take yonki ɓawo mbareki a wasmi tan a yahan pursuna a yahan pursuna jubayru a mbari goɗɗo oɗo debbo ma bo goɗɗo feere ca ɗum ana aɗo pursuna aɗo ñaña galjima ha ɓawo goɗo feere jawmi jawdi feere haɓɓana debbo wan ɓeɗo wali nder mi sans patrol wal jaggigal ananna o wara oɗo sala oɗo ofnama
de bodalara mare day nyaay awar ci mbi akwal gardien de prison do ta compagnie ma trop près ten di daya bandu maro goni li se pour suna nyaaya tare are mana goro wadi ale vidi do aro dari sa yal me debo waje ala ma ko ambari no goro go de maro ali ander motor may gida fere juude debo bay pat plaque do takinalle te pere ma ko mbi akinal ko sal oro ali be may gida ander motor wal igungal ando ada ya sa yete se sa se te ma famen c'était ma femme, c'est à cause de quelle que j'ai eu le problème là. Ah, dis donc, ça, tu peux avoir la femme comme ça, un élément, un incrédule comme toi là. Tu peux avoir la femme comme ça. Mais là, comment il me manque? Allah de bois moi, Allah vous. Là, il y a Allah de bois moi, non. Et de la tarte, c'est devenu un détenu, un malheureux dans la prison. Comme moi, toi qui a la face, car il boit ta gâte, bouillie, hit de la tira. Mappa ko nyama ne da ko mo way a hokkan ke kero cede ko ti wala ce ni si fu ko la ferme di do je vais te donner voilà un demi tu peux je peux te mettre la gorge tu peux avoir une tranche avec ça c'est pour la ferme il faut le prendre j'ai des imbéciles je le connais très bien un bandit comme ça c'est là bon comme ça on va voir le problème bon je vais te donner d'abord une convocation pour la mener non c'est voilà un demi tu peux aller là tu l'arrêtes directement sinon il va fuir wala jurdo ayi jurdo on hautan julurde on jangi dal alqur'ani on tayidi alla on tayidi annabijo be mako aye alari obo to hedi dande annabijo soppa be ka fay to hedi alqur'ani o mumtira tabi mo ala law wala jese kwa amne be sigo ese se jela meme existe ce que vous dites ese c'est vrai elle préfère les idoles que Dieu ce sont les idolatrices. Et vous préférez un adorant d'idole que l'adorant de ton Seigneur. Comment tu seras jugé devant ton Dieu? Hein? Ou bien tu as l'impression de disparaître et ne pas assister devant la rétribution. Moi, oui, c'est déjà hoki. Abi Nangamodo, car il te dit d'aller à la bijo Hirsan. Tu es là, non, d'aller à la bijo Hirsan. Tu es là, par exemple, de beau il l'embrasse. Avoi, moi, tu es là, à la bijo Hunan. Tu es là, que tu es là au paradis. Ce ne sont pas les gens comme toi qui peuvent aller au paradis. Et par toi d'aller en enfer avant ta mort. Mamie, si maman a donné au Kamal Kouran. Lalu ayakera yechami. Kwa kami yechi, kwa mwai bawi, ili naki kaku, otori jundo obu andaga dunia, fode lahira. Ayamutakuna, inga umule elmeta. Yomira obi, atetiran, wato ganyo Allah. ko kubarwol gongol fere mangine kubarwol man cenne yimbe jame on fama hakika kubarwol man ngam ta on wapo yimbe fere pati banyano bangine dum antu sibu ngam ta on wapo dauman yimbe fere bi jahalatin be majjere on anda on wapori dum do on wapa godo ta on sarro yimbe fere be majje on patus den on pina bawo ala yahalto la on ngalani bawo man on laato nder wasmi tiibe dow kon kuno a andiri man non na yotta min do jodi haa do faaji kiijo wala tawa ma wiya an ka debbo ma bogo ma daasoro na mi fotti be jubayru do be ma ko haa o gere je do to debbo am wallahi debbo ma daasoro mi yidi mo mi jubayru jotta a debbo do tan dara du
gaso ayidi mo jubairu jota ati melo mi sali ba to se jubairu kam gami ko ra ata wani jubairu tan jubairu dilli mai ganga daga asawere ko ma ko jubairu dilli ri mai ganga ande asawere borwari bima mi de bo ma be jubairu kanko ma anda jubairu wala do idi wadan go jubairu sarutan auma ase banidu wodi accu ha yambe jubairu waya do faladi wato to kidon der pare ko yaba do ko kidon nebi ta oro dadamo oro sawi kidon nim tete fa jubairu oro dadi tamo bana mo debbo maji to jubairu jubairu bay mo de daga mai ganga yotti jippi ta zakka gori sakot mum do bayta fotti de mako yidi ko mabbe dira ba o bami mo labi pat oro bilti ya nyane di o bay oro hir samo ase am ka debbo am o dira wat o hir simo oro ko mai o no dare oro fofa debi mo noy jubairu bi de ko adamu wi nangi di mo debbo am ta bando jubairu hande asawere wala do sike jotta ambari mo do mere asawere jotta o jippi mo da ari ayi mo labi wa de mon wiya mo ga no de banna se de yakar mon ami sa jon zuru ala hay banito nagani do jamira o andi to ajabani fasiken ko nde awangi nay sirri mabbe do be wari de yettima ajamai a huwan dunen de awasmi titto ngam man jamira o vi tanga den non fatus bihu sakoma on lato wato nadi nina on wasmi titte alama fa altun de kukudo ta ya sarra goddoni di jahalati be majjere al hali go wala hakika do go to vi ma jubairu do wade baba abia jubairu do wade bamna ta ya ma jamare mi ga jotto do adam wari li am jubairu do wade bam on ga non lari alama ni daga non mi wari takida man to go fere der ma jama jubairu wala do hakuna mbale jubairu wala do di go nyande binen wati muhammad taw dilli mai ganga wone adam se ko fere lema haba adam ga spaji ki jawro ro wala bala ma pai aga do ki ala ba ga sara ga ko banni o pai sha fama ayaya hiti wat go saruna kanju annabi jowi to go to wadani ma fasikare wangin ngam ta on sarro yimbe do majjere on anda haqiqa hunde man ne on wasbito bawo sarrago goddo man sika o marado kawa tan take yonki bawo mareki a wasbitan ayahan pursuna ayahan pursuna jubairu go ambari goddo odo debbo mabbo goddo fere tiadum ana ro pursuna ado nyaaya galji ma habawo goddo fere jawmu jawdi fere habana debbo wonbe waali der ni san patrol wal jaggingal ana na wara odo sala odo na debbo do laara ma ala dari nyaaya war timbi a ko han gande gardien de prison do ta compagne ma trop près tendi de habandu ma ro gonni limse pursuna nyaaya ada yare mana goddo do laari ala vidi do ado dari saya debbo ma je ala ma ko ambari no goddo go demaro ali andar mota be mayida fere juude debbo way pat plaque do takinalle tetere ma ko biya kinal ko saaru oro ali be mayida andar mota wal igungal ando ado ya sa yeta sa sete ma fam sete ma fam sa ko de kare sa ko bel ka jeyo problem la oro ali do sa tike ti ba bala fam kon sa engene ma en credit kon sala ti ba bala fam kon sa oro ko mayi man alla debbo amon alla bu nayi do na alla debbo amon no ode atar tete venire de tuni Come mai tocchi alla faccia care buatta che dunia hidde la tira mala gori Ya menehu azabani ma jomira owi yetta na tikijo ayetta mo jomira owi dole sanimo ajaban ajaba aliman naw kamu allamun nawlaka bima kanu bedun ko belati yakshuna be wala fatika fi dunya allazina tani be matakuna ni kafirina jomira owi ana joni mu'mini owi fatikien do wato do ha herbe be banga dala jamum do julbe goddo wala hauta be kefero on nanga juldo bandiko o mabba ko nyama ne da kum way a hokkan ke fero jede kunti wala se ne si fu ko la ferm di do di mete do ne wala on di mi tipe je pete mo la gorde tipe a wala intan ko a vita se pou la ferm il faut le pan je ne be sil je ne connais très bien hein bang ni comme ça se ne a bon comme ça on va voir le problème bon di mete do ne da bor en convocation pour la mene non non se wala en di mi tipe ale la di la reste directement sinon il va fuir wala jurdo ayi juldo on hautan julurde on jangidan alqur'ani on toyidi alla on toyidi annabijo be mako aye alari o bo to hebi dande annabijo soppa be kafay to hebi alqur'ani o mumtira tadi mo hala lawe je se kwa enne be sugo ye je se je la meme je se ke vous dit ayi c'est vrai elle préfère les idoles que dieu ce sont les idolatrices et vous préférez un adorant d'idole qu'un adorant de ton Seigneur. Comment tu seras jugé devant ton Dieu? Hein? Ou bien tu as l'impression de disparaître et ne pas assister devant la rétribution?
booran bana hande to fasikeen man ton a nangi julɗo banama a maɓɓi ooɗoɗo konko journal janga ɓuranan mo jangugo alqur'ani mo aye maɓɓiɗo bo jangugo alqur'ani ɓuranan mo jangugo journal. Exemple debbo illam ras a hoyimo to heɗi annabijo wundan tirisakefeero a hoyi ɗum kanum on a maɓɓi e tiddi ka tira au paradis. C'est sont pas les gens comme toi qui peut aller au paradis et par toi d'aller en enfer avant ta mort. Mami yettima mala goni war hokkam alqur'an laaru aya feere a yeccami to kami yetti ko moy mbawi irin naaki kaku o torri julɗo o bu'an daga duniya fodde lahira ayamtaguna indahulizzata jamirawo wi a tefiran goɗɗo gaño Allah a tefiran mo yiidena aɗa ɗaɓɓitiramo belgo ɓanduna ko aɗa ɗaɓɓitiramo teddungal to aɗa numa teddungal on a tefirta gaño Allah. Jamirawo wi gaño ma ko wala teddungal ko teddintama ha duniya ɗo wala ko hokkatama ha duniya ɗo to ni o gaño Allah wala haaje mako fa innalizzata lillahi jamia o wi teddungal ngal a tefata ɗo lillahi ɗo wodani Allah to a yiɗi Allah teddine a yiɗa mo Allah a yiɗa mo yiɗi dina Allah amma ta a nanga mo yiɗi dina Allah a maɓɓa ɗum a hoppa ay mo yiɗa dina Allah bo a hokka ɗum ceede to teddungal on a tefata ha on man ma jawmirawo wi nakkam ko mari teddungal Allah wi jippinama ha deftere alqur'an ɗoo wi to on nani ayaji Allah ɗo Allah wi on hufrana Allah wi on hufrana ayaji ma kono Allah wi on jaltoro ayaji makoa ɗin yimɓe banni jawmirawo wi ta jooɗo duɓe maɓɓe ta won duɓe maɓɓe se to ɓe acci kugal kallugal patɓe warti yer Allah ngam fasiki jooɗo kamɓe wima wala mo jaala satuhu na woɗi mo jangi lalar yaɗo na wala moyna wala mo jaala satuhu wala jooɗoɗake mako illa li barurati illa ɓe law fasikijo maɓe wima ta jooɗdaɓe muɗum illa li barurati sinallaru innahu isan misilukum e to ni on waɗi banni innakum isan misluhum to on waɗi banni on ɗo on warti bana maɓɓe ono ma on fasi innallaha jamirawo wi zaniul munafiqina de moyi walikabirina a toyi fi jahannama jamia jamirawo wi innallaha jamirawo mo won waɗima banni ɗo jamiul munafiqina kanko on woni moftoojamiul munafiqina moftan nafikijo moɗo juula ya jamba jamiul munafiqina moftan nafiki en moodi ɓe on ɗo juula on ya siira jamiul munafiqina moftan nafiki en juuloɓe ɗo ya yara mbal jamiul munafiqina oɗo mofta nafiki en ɓe juulata hoota ya waala ha suuɗi kaaruwa jamiul munafiqina oɗo mofta nafiki en ɓe juulata gurta ya ño'a ko fewa jamiul munafiqina oɗo mofta nafiki en ɓe juulata ya ñaama amana ko jawɗi jamiul munafiqina oɗo mofta nafiki en ñaamoɓe jawɗi yettiime ɓe amana ɗum jamiul munafiqina oɗo mofta nafiki en ɓe juulata wurta ya fiya tata ngam gedoina hawtanɓe ɓe heeferɓe fu wali kabirina ɓe mo juulata ɓe firawna en wali kabirina ɓe heeferɓe ko nandi bana wali ɗum walikabirina hawtanɓe ɓe sadda ɗum ɗo aadu en walikabirina hawtanɓe ɓe naɓi ɗum no haarisi en walikabirina hawtaɓe ɓe wali ɗum nomo girata fi jahan nama jamia ɓe firawna pat ɓe abi jaali fa nder jahannama ɓe sakkina nder yite jahannama wallahi nge tabita nge moɗa moɗan nde woore nge ɓedda maɓutugo gite batto ballongere arandere hasunto allah wi nafiki en ɗumimala goni munafiqati walkufare nara jahannam hiya hasubuhu walanahumullah walahu adabu mukim allahu akbar tene wima nafikijo ndikkalama to a dañaka wato wima nafikijo ndikkala wiama gujjo aɗo yeso sojo e ndere wiya sa se engolere ootere kone pallogol e tiba fuir tan so sir e kante di calomnitaire e il faut qu'on te dise voleur devant les éléments qui attendent d'attraper les voleurs. On t'attrape, on remercie Dieu d'avoir attrapé un élément dangereux à surveiller trop près. Boni a gujjo a wala valeur dunia a wala valeur lahira amma nafikijo ɓuran gujjo fatikare ha mi yeccama ñande to Allah waddi yedduɓe Allah ɓe wadda yimɓe ɓe wadda cheytanu ɓe wadda annabijo moftorde bamare meeɗay bamare meetata duniyaaruɗo daga afrique ha amérique moftorde nde waɗi fatɓe wiyete wane waray amma ñande dargal personne n'est absent ko américaine ko africaine tu seras devant Dieu bat gorko ɓe debbo gujjo wara gujjaɓo wara ɗan dampara wara oɗo laara mo o dampino
fasikiijo wara nda defowo mbal o woni yarowo nda sorowo ɗo wari dari ɓeɗo yiwotira ɓe anndi ko ɓe waɗanno fo ɗo ɓange wari sorowo ki wari nda mo remannoki nda gujjo nda gujjaɗo nda kuuje gujjaɗe nda allah nda yiite nda aljanna nda cheytanu nda annabijo nda kiilo nda fasikiijo nda fasikoraɗo ɓe wadda mo dibbo sirowo nda siranaɗo o on woni siraɗo ɓe siri mo ɗoɗo yahani oɗo jira juuɗe ɗo taggi jorde ɗo ila on sirino mo ha on ñaama jawdi maako bawa maako maayi kanko tan on woni gorko dariɗo o hottoke nayi no gas no on ñaamita wala bappa dariɗo se siira mo wara siira ɓinguel warta juuɗe ɗo taggire hani jorde ɗo fa ɓe ñiɓa suudu ɓe ha ɓe resa ɗum ɓeɗo sornana ɗum ñiiri mbiya ɓosaru sa weeti ɓe ɗo wadda mallumen fa fattu soggal yaaru ɗum o sorru bana gay joyi o hasede booro ɗiɗi o hokka mallum fewa mocca oɗo ɗo ɗo jawdi ñawɗo kadi ñawɗo gay joyi o fatti booro ɗiɗi o hokki mallum mocca oɗo ɓe anndi bo ñawdata oo ko famari heɗi hokkeregal juunde ni avise a dilla a janna ano mayi a janna mayna wabba les gens comme toi ala kitta alew paradis banni ɓe wadda wiiɓe ɓe wadda jeenoɓe maala goniɓe darna ɓe par ordre dari allah senɗo jaɓa yonki amin dew iman yamirawo wi ñande man o moftan moftorde bamare meeɗa e bamare meeɗata watarukena babahum yawma idin yamudu filbaadu a anndi to ɓe nangi kurbanaji noɓe wiyata ha ɗo mberna ko kurbanaji ɓokkaji ɓe nangata ɓe hebbina tummude ɗo feere ɗo baadew feere ñande man jamirawo wi illa sur la terre et ça sera suffisant pour tout le monde leddi ɗo ndi goori kala ko maayino daga jamanu annabi adama ha yaago ñande dargal pat umma dara dow leddi goori ɗo ambuciyal waɗa yimɓe ɗo bawotira bana gilɗi ñande man jamirawo wi ñande man ɗo ñande kiita le jour de jugement définitif wannoɓegalmosori fajamanahum jama jamirawo wiya israfil fufuluwal kala mayɗo ha amérique o woni ko afrique ɓe irimo o waran hannde jamirawo waɗa israfil fufaluwal yimɓe par wara warda jeeno o wara bordel je o jeenanno par wara fasannoɓegalmosori nafkatan wahida jamirawo wi noy to fufu wamulilatil ardu waldibalu fadukkata allahu akbar mala goni si a deyta o wi koseje ɓeesori o wi tomo fufi ataikamani samaiti ɓetoyi wanon felardi illa machallah kamɓe on malaika roni ɓe tan mamafika bihi okorea faisahu qiyamu yanzuruna ko moye ɗo laara bandum ko moye anndi ko huwanno wala mo ɗutti waray ñande man on ñalawmare dargal allah wiya to hande ka on gari on gardi mi tagi mon on maayi mi waddi on hande mi sendiran gonga ɓe fewre gonga ɓe fewre metta hawtego ha abada hande mi sendiran julɓe ɓe heesar ɓe e metta hawtugo ha abada hande mi sendiran jawtan dampara ɓe dampaɗo wala mo metta dampugo ɓandum ha abada hande mi sendiran karuwa ɓe waawi muɗum wala mo metta tefugo ha suudu ɓandum ha abada hande mi sendiran gujjo ɓe gujjaɗo wala mo metta liyango hunde ɓandum ha abada hande mi sendiran data الملك يوم يقول الرحمن ما نقول إذا ديتا وكان يوما على الكافرين عسيرا من أن يلو ماري من ويوم يعض الظالم على يديه من يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتي ليتني لم اتخذ فلانا كليلا يودي قلوب صوباجهم عندي ñande man ɗo o waspital ko waɗno ɓe soobiri soobaakugal fasikaare nayi ɗoɗo fere ɗo awuro ɗo kaw kawro ya o anndi yimɓe par o anndi ndi karuwa awuro ɗo pat to karuwa fere maayi to ayiɗi a yaw ɗo fere maayi mayi jom oɗo duudu a to duudu on maayi kaw kaw ɗo anndi ɓe oɗo ha o yetti fuɓe sonani ndema ko oɗo jooɗi foɗata ba o yetta oɗo takkita ba kiɗo fali karaman ɗo fali wakkere gotel hitere ma ko je wakkere karaman won ɗo surde haadi nde laarugo nde ɗo maɓɓi oɗo laara bordel ɓe gotel oɗo jooɗi o fitta nde o takka herɗo bo kanko on hokkata yimɓe renseignement bordelleri ha nder wuro ɗo pat to bordel wari ha wuro ɗo kanko on ɓuri anndugo to bordel ɗo ñawa kanko on ɓuri anndugo ko moye o anndi ɗum ɓe mo howata ɗum kanko bo oɗo jooɗi nayi kanko bo sobajo yimɓe almonafiquna walmonafiqatu baduhum min baadin yaamuruna bilmunkari wa yanhauna anil ma'rufi wa yaqduna diyahum nasullaha fanasiyahum
إن المنافقين هم الفاسقون. أنا قريت كمين هو كاي مانا يا فري أروان دا فري جرا سبي تجينا ميكروكم يوندكما. ويدي من مرتنا على جنوب دوب دلا دلا عم جت هامين وني تو أهيمان قرو فري كليس ودما كوجوت اللاجي بما كوجوت اللاجي بكاروا ويدي هو تا يوان دايما كوني كمين يجتمو. لا فامينا أهيمان يدي ما جت هاندر داري داري لو. Hey Allah umburi andu ko komai andabe wala mo biya tawadum kanko oro andi dum kanko yotta do jeno oro ado oro andi ballero ma o jeni no jenam hande kuto hoti wodi mo tammata jendugo em atawan mo do dari der jamare o golwata dum boli banni sanan gorti ma ko gore me ma mo biya boto tan le mo di bonangi kugal inde war o be acci le way ayi nono na wa jambar wara mi mi da yi banni Allah tan dana mi da ta nono wa jawara daru golay ni Allah do irin ma fero Allah on waddi ma waddi amin gam ha Allah ma bita nokki ma ma bita hundu ko am nokku wala ma fode hauta ta hundu ko do bohe timata kana ta nokki boya wata to akilai wa de wara ko ama waja ko tirai be yinde mada ha majum ngredi je no nana gam nyende dargal nyende jawmirawo bangin ta sirri yimbe do seto be mofti yimbe pat be sendana annabi je jemudu be sendana sedan nusom dans les elections yotta do min de yake sugol asubi sedanu ma isoko asubi annabi joma isoko nous sommes libres de voter n'importe qui parmi le satan et le prophète et si tu veux aller au paradis tu sais ce que tu fais avant d'aller au paradis et s'il faut aller en enfer tu sais ce que tu vas commettre avant de te précipiter dans l'enfer dans le famille si tu veux bien au doux au andi d'un kougal yitem pour voir au yako andaman wata moto yitem andaman wata koi yitem wakata dans le famille yende dangal kap kap inde wara dara e mofta jenobe e wara be darna be group mabbe don do to wi'a annabi jo war ho yimbe ma o banka tutal yettore kala julbe Allah banna sale tutal na julbe Allah de an baro jula wi'an tu a an ka ayata mu'minin hakkan jenata kiyata kaka dampata de wata nyu ata faati kor ta yimbe hirata jambata yarata mal fodata taba to be do don de wi'ata na irin jokabe fu julbe Allah ka jokana ko moore re joro mi ko min julbe Allah na irin julbe Allah ro an ka julbe non amana julbe Allah abani nenne biya to sedanu an bo bank tuta alna lore ate mo man lo satan oral majorite absolue parce que celui qui appartient les femmes la danse la fornication et tout ce qui concerne le mouvement musical jemma yimbe wala gorodo wama de borowa ma yeso ma ko do lara ha beta o somay de 10h a 6h de borowa ma wayli taw lara her ko de ara jona mo be ma usini accam muni taw ko do lara de ko ngam geddu Allah nay fami to be waddi yeddu be Allah be biya sedanu an do bank tuta Allah lore ha wa kala mo Allah nali fa don dilla yite ha sapuji temere be no gasto annabi jodo mari sapuji tati parce que ta aksara nasi hander qur'an fanna be yimbe kirkir ولكن اكثر الناس دغ بقره حاناتي فاتي ولكن اكثر الناس اتوا الناس من بكيك هاتي ولكن اكثر الناس بس لا يؤمنون ولكن اكثر الناس لا يعلمون ولكن اكثر الناس لا يشكرون ولكن اكثركم للحق كارهون مؤثر اكثر الناس بس نايم بكيك ولكن اكثر الناس لا يعلمون بمجمع ولكن اكثرهم فاسقون بفاسقين kalam majority abdul ha dunya do par sera non mari fa kay kalilan ma tuminun kalilan ma tadhkurun fetta don ja annabi jo nende man sedo sendana annabi jo yimbe mum sedanu bo wa yende man on yimbe yende man resultat definitif yimbe wat no vote ha dunya min yami dari jota kam alla sendana annabi jo yimbe mum sedanu bo wa yimbe mudum o wi annabi jo bantu tutawali yettore ha kala mo yetti alla tokki dawal ma paron dilla janna annabi jo bantu tutawali yettore kala mu minen fanna tale tutal se yettore sappu yitati on tale tutal annabi jo o be sedanu an boban tutal na lore a ho kala mu alla nali fado dilla yite sedanu banka tutal na lore heter be sappu yitemere be jetati natale tutal sedan fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir jomirawi fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir iya yite ko minate واصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزين يا ميراوي ناني ما تمين بديدو يا هو بها الجنة بهم بييته أما هو يجتما يا هو بها الجنة دو كم بيون هبي ريو سيسي زده كو بمارينو حاجة ودي أفاني فاو لن يندمان
ɓe mofti yimɓe ɓe waddi ɓe ɓe timmini seeɗano hoyi heeferɓe mutlaqan 100% incrédule. Annabijo bo hoyi mumini en haqqan lutti sappuji jeenayi kamɓe on suɓol may gonni na kala suɓol woni fo ananaɓe wiyama wuro kaja suɓol waɗi magoyi ɓe faama e ibo recommencé ko bo ɓe yara alamaya cour supréme na yin suɓol ha wuro fuɗo waɗa iri may ha leddi fuɗɗo suɓol waɗi nanana wuro feere waɗi rikicina to suɓol seeɗanu ɓe annabijo ɗo bo woodi je waɗi rikici ɗum ɓe hen waɗi rikici may aɗo juula a julɗo a ɓurti a yeha jeeni a yahi suɓol waɗi rikicina a ɓornite ni annabijo a ye suɓi seeɗanu annabijo wiya jemum seeɗanu ɗo wiya jemum na yo hawti jokkigol kamɓe on darata yeeso allah amoodibbo allah wona noon moodibbo yawa allah wona yawa allah wona o waɗi mai tano ɓe tambiron a wiya wona meɗa sendin ko ɓe nagardam a yiyatamo a bar a yiyatamo a suudu bordel a yiyata oɗo fiya caca o jooɗita ɓe ɓuuɗaje amma to a waddi 500,000 an ne pes yaake etoɗo a wari a tawi debbo ma ko gotel ɗo waali l'hôpital ñawɗo faɗɗa fina lekki boro sappo e jeɗati o sooɗay debbo ma ko goto dañi inde waɗaka feede limse tusoɗe ɓeɓe soodaka faɗi janggo julɗe limse ɗikkoye ma ko ñootaka mbalalay haari soodaka e si ko hootan ha wayla mayo seede mota wala o dottijo moodibbo oɗo nder probléme très urgent à résoudre banni ñen a waddanamo seede 500,000 an ne pes na taalol na koye ɗon na ha poto na ha mi yaha wadda a wadda ɗe a wallina oɗo laara a fiya moodibbo barkama balɗi ceeɗam mal buuba ha ɗo hoondu ha nder gite barkama min o huɗata barkama o wara wuro ɗo beddere gotel o wardi ha saaɓe mala aɗa muɗo min jippinimo hande o wara o dara o huɗami hande o huɗatami barkama min o huɗata moodibbo wiya demuyat demuyat eta boyi moodibbo mino huɗata mino huɗata banɗe hunde dimɓeɓe wallahi maɗema wagguɗa fella oro temere ceeɗam ɗu barkama ceeto o wutti wuro ɗuɓɓe ɓeere hakkude a beeɗa moodi ha leddi kottaɗe toni wallahi monaɗi min min kawane bertere ma koko huɗami mi andi ko wara wuro ɗo min andino o wardi fou to o wurtawi wuro duge mere naɓumin moɗi bo daraneɗam allah daranami boro temere joyi wallahi ko ɗum konna yamde timma heto o wurti wuro ɗo moɗi bo boɗo laara ɗonuma probléme ji mum ha seede waali ɗo a tawan boro sappo on heedugol dew henndu ɓantagol ha banagol dillalgol wora joota henndu ɓantagol moɗi boɗo laara se a yahoyi tasbiro resi dow maje o wiyato a ɗo ko wallahi allah hoynu se allah sañja ɗum ni to a yi seede yiɗi dillugo golo hoy tasbiro resi dow maji ɗe dillata ko fakat hoɗoma jawmijo fo waɗaɓe hawo resi tasbiro ɗo o huni on ɓe dillata yo bayi fu ɓe narran hadde cirgo golo ɗon iyawo sisela mbiya mbiya dillan aljanna moodi bo ore dille aljanna a wiya aɗa dilla seeɗanu wiya oro moɗoyata wiya oɗo dilla aljanna seeɗanu wiya ka yawno mbo jama cillo ɗo ono fuɗo ɗo kamini fu min dilla aljanna ma ɗo kamo yata yite ma en dilla o wiya seeɗanu lor wona ɗum ɗo bandam no dilla no mi jooɗirta ɗum sendira ya duya min waɗi mo o siiri waane goɗo ma wona kot ngal lo wuuri oɗo dari ni on siimo jiiji min waɗi mo o siiri waane goɗo feere ɗo yaaɗo waɗa ni min waɗi mo o siiri waane jakari waati min waɗi mo ɓe nanga moodi bo ɓe darne wiya na iri ma moodi ɓe gonga ɓe mi dilla jana na irin moodi ɓe hayam banama ɗo an ka a heddi butali a ɓuyi tan to o kaɓe danni ɗum ɓe mbiya to ono mbo dille le koto feere bo umma ɗo dilla seeɗani wiya oɗo jeeno o to yata omino dilla jana na min julɓe naɗo mi julɓe dilla jana seeɗani wiya nana julɓe iri maɗa ɗo julɓe allah ɓe wi na julɓe ɗo ɗon an kana julɓe seeɗanu aɗa yaha juulurde aɗa yaha suudu karuwa nde a wiya a dillana aljanna o wiya no a wiya o wiya suudu karuwa seeɗanu wiyat to ngam yakerewɓe ɓe a jeeni ha mbiyaɗo pat seeɗan ɗo jogui dossier procès verbal ngel ɗo marki kala inde debbo mo a jeeni beddat man ɓe ha wuro man ɓe pays toyi on a jeeni pat ɗo vindi seeɗanu wiyama daru tan a jeeni duudu a jeeni faaɓi a jeeni jummay a jeeni salamatu a jeeni janatu a jeeni faadi a jeeni ramatu a jeeni ɓe jooni inde debbo koto feere waato to a yii miɗo joona ɗo iri man ɗon mi tuppante o ɓuudi to min jooni ɗo saka golma golma gola ɗo ɗiso wora allah on anndima to seeɗanu ɗo ƴona rewɓe man ɓeɗo warta to wima a jeeni faadi faadi wara dara kap malaika ɗo waɓe daga ha amire wadda temoi en bien saligné devant dieu par ordre d'arrivé waɓan silaari par a andi ko on waɗi noon a jeeni ramatu ramatu wara dara kap aɗon jeeni rayi ayi wara dara kap kombi ramatu a jeeni janabu janabu wara dara kap aɗo jeena jebba jebba wara dara kap
Et il est bien créé sur la terre, satisfait de tous ses membres, et il ne reconnaît pas l'existence de son Seigneur, et il n'assiste pas à la communication de la prière comme les autres musulmans. Et il a l'impression d'être au paradis. Malheur aux fornicateurs et fornicatrices qui abandonnent leur épouse et allaient chercher les femmes dehors pour encourager les bêtises et les travaux sataniques. Nous sommes en train de prêcher la parole divine et prophétique pour mettre tout courant sur la semaine de Dieu. Et nous avons besoin de tous ces fornicateurs de suivre attentivement la prédication. Et pour être bien conduit, nous devons savoir quelle porte frapper avant d'ouvrir. Nous sommes encore à la gare routière. Chacun a sa destination. Il y a la destination de l'enfer et il y a la destination au paradis. Il y a deux cas qui transportent les âmes qui sont sur la terre pour les conduire à la vie éternelle devant notre Seigneur le jour de la résurrection, le jour où tout le monde doit assister devant son Seigneur pour leur compétence. Venez avec moi, donnez-moi le signe. Nous prions Dieu. Prions ensemble pour notre Seigneur qui régnera sur nous pour les siècles et siècles. Amen. Que notre Seigneur nous conduise tous sous le drapeau du prophète, que la paix et la bénédiction de Dieu soient avec lui. C'est votre ancien prédicateur que vous connaissez souvent et vous le suivez dans les cassettes au nom de Mohamedou Awal Ousoué Boussoudi, né à Bagno dans la province de la Damawa. Je suis Camerounais au Cameroun. Et je suis en train de prêcher à mes frères musulmans, les frères compatriotes, et tout le monde, que ce soit dans n'importe quelle religion, j'ai la Bible et le Coran dans ma tête. Je prêche en français comme en anglais. Et je pèse en Fulbert comme en Aoussa. J'ai 12 langues différentes que je pèse le Coran, rien que pour la vérification.